Amadou ken ƴettuɓe kalis yimɓe anani sa ƴettuɗo way Amadou ko an janggat ɗum min tan ƴetti ko an janggat ɗum eyyi ha joni ha hande no miyani mbaɗa hen effort hay goto ayaw ko mbaɗanmi Amadou ko yimɓe jotto kuccite ma ko conférence mbatta conférence eyyi yimɓe jotto kuccite ma potaɓe haalande ko dague korke ko dagake korka ɗum kom no weeɓi o paɗen hakkille ma no fewi no fewi no fewi aba an ayi an gartata tan koko kallannoɗani eyyi a haalni kam so ndeni yonti mi ñantoto eyyi somi ñantema kadi woto mi natto ɓalel ko yomi firi yomi wi ni wona mi hojjino kojjinɗa mi hoccita yimɓe he eyyi wona ko juumimi less fof mi waɗa dande an ɓamta dow mi ɓamta dow an so yiiɗi mi ñugomi ƴettoma eyyi mi ɗon wala wona an e keɗege tan kaala mon kere mi haala gasi mane puɗɗoɗen noon pour répétition walla eyyi hay kala no lelima hay soko jamma koye répété gonmi guila ndeen onono jooɗi babagal Binta kaw mbaɗɗa e tampere jamte jam tan ɗum alhamdulillah jinnoɗo yaade mas a yiiɗi yaade jeere eyi dépasse de dépassé eyyi jaaha boom mi yaha dépasse korkam a yawaɗi yaade ndax no wuuli haɗa ɓuuɓol ngol tan woɗɗi kalis nda temen nayyi nen ɗon mi temene hana ko maare guejje ndefat eyyi no moƴƴi def maaro e gueƴe e ala probléme def maaro e gueƴe arga yaɗo wayno pan balis ni an kam an wawa sengtade maaro e guejje binta mate an ala ko mbawɗa créé tan taw wona maaro e guejje guila nanmi e galel mon loma dokam siddam fo irtima mi yori mi wi kon maaro e tewno woodi maaro e guertoɗen goodi eɓe haal ɗum won defɗo maaro e guejje de kaw ko ɗum o jogui ko ɗum o tottiyam okko mbiya jeere ayi ɗum woni mbiyanmami a finani a famani ko hol mbiɗoma ko ɗum o jogui ɗum o tottiyam ala ƴewtade woto gaɗe tam ala ƴewtade neɗɗo ƴewtoto an o hay hande so wino no humana lembel ala ko ganduɗa hen neɗɗo andana yeeso hanke yeeso hande he tottimo ko ɓeydanmo ceerno moɗo ɓeydanmo he wartete Amadou imposement o heewi ha impose ande aɗa andi mbiɗa andi hay so anda kanko aɗa andi mbiɗa andi oto ɗosam fano ɓeydanma waɗande yimɓe maaro e guertoɗe kadi guitta hakkille ma e kecca an aɗa foti ni tan aɗa haala kecca kay ko pooƴe yiɗa ɗum eyyi jam so dañi wekket gartira nani waɗ hen foof waɗ hen foof e babagal an kam dañinɗa o haalis mate Allah arata walla babagal fottan ko waat jooɗo e galle ɗum de waɗi hakkille makko e kanko Allah ko kay kaw kanko so dañi o haalis yatan Allah are yam mi yaha mbadde mi yaha Allah are yam allah omo forma liɗɗede ɗe toon mbaɗoɗi kuɗum tan ni tan ana famata Amadou tawi tottumomi 2000 ko ɗum gomomi tottude ñande ɓurtinmi 2000 fof anda eɗen jogui kalis min waɗi en teɗum moɗ eɗen jogui kay o kalis mo nanduɗa nder duhol tan aɗa haɓɓi hatiɗa accude amen kalis o ha ka an mbiɗa komi poɗɗo faytade komi poɗɗo leerde mo a hutti mbiya ceerno de saabu aɗa andi an ustas uji ɗi fof goto fof ne jogui leer mi jogui gaɓɓuɗe enen en may tan korokedmi Amadou a wona oustaz noon mi wona ustas a wona oustaz hoto wadde hoorema oustaz an ñalawma goto takkusan goto cohlumami takkusano noon yomi fayto hen ceerno moɗi tawi jiɗɗa ko réussir addu holɗum addu gueɗala allah ne seedi addorola mi tan hooram ko tattanmami Amadou ko ñogɗa ɗo ko warte ko jiɗɗa no foti heddi wona sappo eyyi a totti 5000 eyyi addu 15000 16000 17500 ala Amadou heɗomi ɗo noon en janggoyan tawde eyyi te kalis o nen gasa eyyi reliquat o mata arata ma ar way hade mi tottama 17000 allah ne seeɗa tottata walla aɗa yi 10 000 sa yiɗi 10 000 mi tottuma sa yiɗa goppen mi addoro hen foti 7500 addu addo 7500 ay ɗum noon Amadou eyyi ɗo ha ñande conférence mi ɓeydantama ɗon addu tan ɗum haala mum arani taw addu kalisam tan haala mum arani taw min mbiɗa jogui min nene ko poɗɗi tottirde mi tottirtani an ko tottirta Amadou anda ko tottiran mata min wona neɗɗo mi ala haaju ha eyyi yaltu sa yaltiɗo ma yi to nulde te nulda foof min haaju allah ne wawi taw ko nder douze neldani ɗum an haaju ma ala hen tottam kalisam tan coton en hande kadi on neldali jengi ha joni on neldali dey hi o woye
ñamete gasiɗo fes hay fus heddaki ɗo mi ala dépense mi ala hay komi soda mburu hande komi hunto hi fus ala ɗo fus joni noon ko honno mi watta mi ñawlatako mi luɓatako mi honto mi yaata mi ala fus hiɗon andi ɓeɗo ɓe men wondi ɗo hi si on neldani lan hande mi ñamata ko ni mi walirta awa hari lan habbi on awa bisimilla ha si ɓuri ni Kaddetu na koto amadou na ala to e joni ida sonka tum ɗon sonka awa amida ɗo wali kono mi nani ko woluɗa ko fof Kaddetu na ɗum ɗo mi wolannoma on ɗum wowlanno ɗon mi winemo ɗo kala ko heɓuɗa probléme ta yawa minamo yaha wolonan dey ko gonga awa ko honɗum waɗi andi min minen guine mi wowa toragol minen debbo toratako ko gonga on wowlannolan noon simi sattorama yo mi aru mi haalanama hakkunde nge Allah pelletino kono noon minen ɓay min wowa toragol ko ɗum addi min nottoraki ma kono moodi an accino neldude mi heeɓi hande ko musala moƴƴa daga ɗe balɗe fof ala e ñamda e fusa balɗe tati ko sutora mi wondi ta wullinan hakkunde nge Allah ta wullinan an kadi mi tampi de mi tampi aɗan ɗum mittinade ɗum ɗon kadi o wonɗo ɗo o moƴƴa hay so o tini ɗum ɗon o wonata fiyomi nan lan andi on tinani si on tinuno haray no o wallino lan kono ɓay on tinani min kadi mi wawata torade haɗa ala ko min wawi accu honto gonɗima wullugol ma natti hakkunde nge Allah ɗe anda e noon mi jaggete no mi jaggiri ɓeygu am momi acci Fuuta o ni ɗum ɗo ko jelu 10 000 ni wuluje ɗiɗi wat ko welana kono hande hande ɓernde am nde ɓuuɓi nani ko ñande fof ko yeeso fay aw ɓernde ma nde ɓuuɓa an kadi min kadi ko noon hiiɗa mo ɓuuɓini ɓernde an mi mi ɓuuɓinte ɓernde yallah okke si Allah jaɓi hande honno faaleɗa huntade mbino ko gertudu hande waɗante gerto welɗo so welɗo welɗo si a ñaamay ha haara si Allah jaɓi no mi nanngiri ni Mamadou ko noon mi nanngiri hare no haɗa ɓe tina nani hay ɓe tinu gandi balañ wonɗo ɗo gandi balañ liɗɗi jani ɗiya ko balañ winnirta ko dendirawo an ko dendirawo ɗin goɓi ɗin no jalɗi ha walla e gerto eyi ala probléme haɗa ɓe hande tina en noon nani ɓe yaltami ara si nani Allah jaɓi ala probléme hande ko gerto koto Amadou jarama hande mi yettike hande kay marché welay si Allah jaɓi o hay si koto neldani hande kay mi heeɓi komi mi yittira ko juma kay Amadou so julde so yimɓe koori waɗi baltati juma waɗa piɓ yimɓe waya hande sa yewti sappo ɗi juma watti yewte ayde arga e noon arga e mi wiima e ar tan jottoɗen galle tan Amadou ban arga e mi wiima en jottota galle ceerno Mody eyyi sa yi en gari ha ɗo mi noddima ɗo kanko gandanɗa mi yiiɗa Binta Tino ɗum ceerno Mody hunde noon so ɓurti rufa ko ɓurti ɗo hano rufa ceerno Mody min a wawa wadde mi trompe wawa futtude hono wonma torompe kaari so an tottam gueɗalam ngal guila tottuɗami ujunnaji ɗiɗi ha hande jawani ɓeydande an Amadou man tottumami ujunnaji ɗiɗi eyyi min mi tottuma ujunnaji ɗiɗi Amadou an a deppisake waɗa to nanɗa kalis o Amadou an woto wonde so nanimi kalis wona warñana min liggi ɗum a liggaki taw pourquoi mi liggaki ɗum a liggaki taw ken waɗɓe conférence eyyi e sowata wadde conférence jiiɗa gaynu kalis kono avance kay ɓiɗa foti heɓde kakam kam Amadou keɓɗa ko 10 000 eyyi moƴƴi Allah ne seeɗi mi heɓata 10 000 ɓon Allah no seydi 10 000 keɓɗa ceerno mo wattoɗum tottam sa heeɓiɗo kalis taw ka jooɗiɗo e sal mi heɓat kalis e ni walla ina anda hersede noon anani wona pour ɓiɗa jippe e ngel ɗo galeyel ma tan aɗa waɗami ko welma he Amadou hoto hersam ha hoto hersam an ko woni tottam kalis o min Amadou a wari kam an korgol ma gallam ko lor tan Amadou hoto yijiɗa an a wona ceerno min forcement min yiɗma wadde ceerno wadde noon tottam aɗa andi ɗum Amadou telnam tottam kalis tellinam aɗa totta walla totta tellinam sa waɗini Mamadou an sa waɗini Mamadou yaltu golle gabbata e lekki eyyi on jiiɗa poids tottam kalis o on jiiɗa poids
pourquoi aɗa ƴetta kalisam tan aɗa hollomi dos an ala te wala ƴiƴam min aɗa andi min wawi sappuma joni humtata hoore ma so yiiɗi humtata addu hoore heddi ma ko ɗo mawmi hadde ma Amadou oy binde binde Amadou haal binde haal binde on kol o puyɗo heewdoy o suuti kam de way c'est normal korka fof kanko ñamanno min mi ñamani